Fii honɗum, honno anndirten ko kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala arsiki e wonugol julɓe? Haray eɗen anndi yimɓe buy no woodi hannde e nder aduna on ɓe wanaa julɓe. Woni ko sonnaaɓe, woni ko rewɓe, woni ko worɓe. Rewɓe e worɓe fof hannde no woodi e nder aduna on, ɓe tawata Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiranaali ɓe wongol julɓe. Haray non, si tawii hawri goɗɗo woni julɗo, haray yo anndu ko neema Allah e yurmeende Allah, nde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yurmaa mo, waɗi si hawrindini mo e wonugol julɗo. Ɗum ɗon non, si tawii hawri Allah hawrindinii ma e wonugol julɗo, haray no jeyaa ko yettirta Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala on ɗon neema, e ɓeydugol rewugol mo, rewugol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, on tigi o jannga diina kan, o humpitoo ko honɗum Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamiri, o humpitoo ko honno Nelaaɗo on ɗoftortee, honno ɓe ñentinirtee, o humpitoo ko honno o gollirta diina makko kan, o golla diina makko kan. Haray ko oo ɗoo woni yettuɗo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko Allah fewniri mo kaa ɗoo diina kon. Kono si tawii hawrii julɗo on, o wonii julɗo, tawii hawrii e kala ko o watta ko heeferaaɓe ɓe tawata wanaa julɓe ɓen, ko ɓen ɗon o ndaarata, maa ɗum kala ko o gollata ko yimɓe ɓe wanaa julɓe ɓen, ko ɓen ɗon o ñentinta, ko ɓen ɗon o gollata, sifa ɓen o golleeji ɓen o gollata, haray yo o anndu o yettaali Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala neema ko Allah waɗiri mo julɗo kon. Ko waɗi non haray ɗen golle makko ɗe o jokki ɗon e façon no o woniri ɗon, ɗum ɗon waawataa mo dandoyde yiite ngen yawmal qiyaamati. Ko ɗum ɗon non haray yettuɗo Allah, ko Allah fewniri mo diina kan kon, ko on wonɗo e etaade no diina makko kan moƴƴira, wonɗo e etaade no o wonira julɗo, wonɗo e etaade no gollira diina kan, wonɗo e etaade no janngira diina kan, no faamira diina kan. Haray ko oo ɗoo woni e yettude Allah ko Allah fewni mo kon ka diina. Haray non, mo alaa yettude Allah on, on ɗon ñande o ñande ko woni o ndaarata, ko ɓe wanaa julɓe ɓen ko honɗum woni e gollude. O inna aduna on o hewtii ɗoo, o golla piiji ɗi tawata wanaa golle julɗo. Haray si iwii e ɗum ɗon, hiɗen yetta Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o neema ɓuttu mo o waɗani en. Ko kanko e yurmeende makko. E yurmeende makko o waɗani en o ɓuttu ɗoo, mo tawata goɗɗo e men no waawi iwde ka suudu mum, yaha ka golle mu'um, iwa ka golle mu'um, yaha e juulirde, maa iwa e golle mu'um, yaha e haaju mu'um, jokkere enɗan, woni ko peera, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. Ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okki en o ɓuttu ɗoo. Eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintinan en o ɓuttu ɗoo, o arsika en yettirgol mo e o neema o mo waɗani en ɗoo rewugol mo. Hara goɗɗo si tawii hawri o yaltay, o ndaaray o tawa ka o yaltata o yaha ton ka ka daganii mo, ka ka moƴƴani mo. Si tawii hawri o yahay nokku goo, kala ka o yahata, ɓay ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tawi waɗanii mo o neema ɓuttu, tawa ka o yahata ton fof ka ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yiɗi, ka ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yarli, ka ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tawata si yi'ii mo e ɗon, yi'irii mo e on ɗon alhaali, winndanay mo baraaji, winndana mo moƴƴereeji ɗuuɗuɗi. Haray eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo okku en yettirgol mo neemaaji ɓuttuɗin, rewugol mo kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray non hiɗen arta yewtere men nden ɓaawo yettugol Allah, hiɗen du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen toro Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah yurme Nelaaɗo on, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ɓeydan Nelaaɗo on martabaaji ɗin e teddule ɗen, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hisin Nelaaɗo on e ko ayɓe ɓen wowlata ɓe kon konnguɗi ɗi moƴƴa. Haray non Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala nelii Nelaaɗo e me'en, ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala neliri Nelaaɗo on e me'en ko fii yo en ñentin Nelaaɗo on e golleeji men ɗin fow. Hannde eɗen yewtude ɗoo fii ne'ugol paykoy, ko honno paykun ne'irtee. Haray Nelaaɗo hari ɓe marno geɗal ɓe, ɓe wasiyino en, ɓe yewti en ko honno paykun ne'irtee. Kamɓe kadi hari ko ɓe ne'aynooɓe, hiɓe wondunoo kadi e paykoy. Ɗum ɗoo fow waawa en wallitaade ko honno anndirten enen kadi ko honno ne'irten ɓiɓɓe men ɓen, ko honno jogorten ɓiɓɓe men ɓen, sabu anndugol me'en ko honno Nelaaɗo jogornoo geɗal ɓe mu'um ɓen, e ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama wondirnoo e geɗal ɓe sahaaba ɓen. Ɗum woni paykoy koy ɓe wondunoo, fewndo ko ɓe wondunoo e mu'um, e fewndo ko ɓe wondunoo e mu'um ɓen, fewndo ko ɓe nelanoo. Haray non Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i ka Alqur'an, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗanii en Nelaaɗo ñentinirgal. Allah wi'i: "Wa in tuti'uhu tahtadu." Si tawi hawri on ɗoftike Nelaaɗo on, on feeway. Kala faalaaɗo feewude, faalaaɗo moƴƴude, yo o ñentin Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i ka Alqur'aana kadi, e Suratul Ahzab, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗanii on Nelaaɗo on ñentinirgal moƴƴal. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i kadi e Suratu Ali Imran, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah." Si tawi hawri hiɗo yiɗi Allah, si tawi hawri hiɗo yiɗi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, haray, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah", si ɗo yiɗi Allah, ɗofteela min Nelaaɗo on, jokkeela, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Wi'an ɓe an Nelaaɗo on, si tawi hiɗo yiɗi Allah, jokkeela min Nelaaɗo on, ñentinon mi ka golleeji mon, ñentingol on lan min Nelaaɗo on, wallitoto on no Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yiɗira on. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yiɗay julɗo wonɗo e ñentinde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama ka diina. Haray ko ɗum ɗo woni sharti jaɓaneede golle ɗen yawmal qiyamati. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko jaɓanta golle ma ko wonɗa e gollude kon, ko ñentinɗa Nelaaɗo e golleeji ma ɗin ɗi fow majji, sa aroyi yawmal qiyamati, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yoɓete baraaji ko golluɗa kon ka diina, e baraaji ko golluɗa kon e gollidal ma ngal fow. Haray si iwi ɗum, hiɗen fuɗɗora yewtugol, hari en fuɗɗinoke yewtugol fii ne'ugol paykoy koy. Haray no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude fii ne'ugol paykoy koy, alfa'lul hasana. Haray non ɗum ɗo ko huunde moƴƴere nde tawata yimɓe buy no welsindii e mayre. Ko woni alfa'lul hasana? Ko yelanagol ɓiɗɗo mum on ko moƴƴi. Haray non, haray no heewi e neeniraaɓe ɓen, ko neeniraaɓe go'o, no heewi ka neeniraaɓe go'o, tawa ɓe alaa e yelanaade ɓiɗɗo maɓɓe on ko moƴƴi. Hay ka o sowii ɗon, si tawi hawrii ɓe yewtude, ɓe inna, "No gasa mi jibinay ɗo goɗɗo hara hoore makko nden no njanɗi ma, no fanɗi ma goɗɗum goo." Taway neeniraaɓe sowiiɓe goo, ɓe wowlay sowannde maɓɓe nden, si ɓe jibinii hara no wa'i fasonji goo, tawata fasonji ɗin ɗon naa ɗi yiɗaaɗi. Haray non, gooto fow gooto yo yelano sowannde mum nden, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗan mo ko moƴƴi. No jeyaa e fa'lul hasanati on, masalan, yelagol ko moƴƴi. No woodi sonnaaɓe goo, si tawi hewti ka ɓe dañata ɓiɗɗo, ɓe inna, "No gasa mi maayay. No gasa e dañugol o, no gasa mi maayay." Kaari, kaka jibingol makko, dañugol makko ɓiɗɗo, ko ɗon o maayunoo. "No gasa min kadi mi maayay." Haray si tawi sonnaajo o yewti sifa ɗum ɗo, haray o yelanike, o yelike yela bonɗo. Ko ɗum ɗo waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yamiri en goɗɗo yo yelano hoore mu'um ko moƴƴi. Si tawi hawri goɗɗo, hay si tawi hawri mo sowi, no ɓadii ka o jibinta, o nani yimɓe tato nayo maayi, yo innu Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hisinay mo, o toro Allah yo Allah hisin mo, o toro Allah yo Allah dandu mo. Hay si tawi hawri wonay ko kanko tun danda, o toro Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu mo. Ko wano non kadi paykoy koy, on tigi toranoo koy Allah moƴƴere, o toro yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, kun paykun an ɗo, ko paykun waɗa kun barke. Hara ko non on tigi yewtirta. Si o inni kun paykun an ɗo, ko paykun waɗa kun barke, haray o toranike, o yelanike paykun makko kun, nde kun wonata paykun waɗa kun barke. Haray ɗum ɗo no serti e mawɓe go'o, neeniraaɓe go'o, huɗayɓe ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓe inna yo Allah halku mo, ɓe inna mo a yi'ay, ɓe inna ɓiɗɗo maɓɓe on, aduna on halkete, ma aduna on ne'ete, ma aduna on hollete ko honɗum boneeji ma ɗin. Sifa ɗii piiji ɗo ɗi wowlantaake ɓiɗɗo on tigi. Yo on tigi toro Allah, yo Allah fewnu ɓiɗɗo makko on. Ko ayyo feewoowo. Hiɗa waawi wi'ude ɓiɗɗo ma on, ayyo feewoowo, hara ko ɓoyliiɗo. Ko ayyo feewoowo, yela maa kan e makko ko yo o feewu. Yela maa kan e makko ko yo o feewu. Innaa mo, fewtaa mo, innaa ɓiɗɗo ma on ko ayyo feewoowo, maanaa tamƴinanaaɗo peewal, yelanaaɗo peewal. Haray ɗum ɗo ko huunde moolanaande nde tawata no saakiti e neeniraaɓe buy, si tawi ɓe monanike ɓiɗɗo maɓɓe on, nde ɓe huɗata mo, maa ɗum nde ɓe yelantoo mo bone. Haray hay si tawi hawri neeniraawo o monanike ɓiɗɗo makko on, wata o yelano ɓiɗɗo makko on bone. Yo o yelo, o toro yo Allah fewnu ɓiɗɗo makko on. Ko waɗi non peewal ko e junngo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala woni. Ko yimɓe njano annduɗen hanki hari ɓe feewaano, Allah hoddiranaano ɓe peewal hanki mum, kono ɓe feewa. Tawa Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no hoddirani ɓe e ko hedditi e ngurndan maɓɓe kam, ɗan kon peewal. Ko ɗum non no waɗi gooto fof, gooto jogiiɗo ɓeynguure, tentinen non paykoy, si hiɗa ne'ude paykoy maa koy, yelano koy moƴƴere. Yo Allah waɗu barki e maa, an ko a waɗaaɗo barki, maa ɗum yo Allah hisine, maa ɗum yo Allah dande, maa ɗum yo Allah fewne. Ko ɗum ɗo on tigi haani wi'ande ɓiɓɓe makko ɓen. Yelanooɓe moƴƴere. Wonno yela moƴƴere ɗum ɗon, koko yamiraa, ko moƴƴi, koko battinta kadi ka needi. Ɗum ɗon ko huunde moolanaande, battinaynde ka needi. Ko ɗum waɗi si tawi hawri an neeniraawo on a anndaali ɗum ɗon, a nanngii e huɗugol ɓiɗɗo maa on, kuddi ndin si ndi nanngii, ko honno on ɓiɗɗo ɗon heɓirta needi e ngurndan makko ɗan? Alaa no heɓira needi e ngurndan makko ɗan tawa an neeniraawo on a huɗii mo. Tawa an neeniraawo on a yelanike mo halkaare. Tawa an neeniraawo on a yelanike mo bone kala ka o yaari. Fii tun a yi'ii jiwo maa on o fuɗɗike ɓoylaade, inna o halkoto, inna mo, on tigi inna jiwo makko on o halkoto. Maa ɗum, o sifa ɗum ɗon, haray ko yaa wi'u jiwo maa on yo Allah fewne. Allah fewnete, yo Allah fewne. Maa ɗum wonde noddiraa mo feewuɗo. Hara ko jiwo maa ɓoyliiɗo, noddiraa mo feewuɗo. Hara ko wonɗaa mo e noddirde feewuɗo, ko yelanagol mo yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala fewnu mo. Maa ɗum noddiraa ɓiɗɗo maa, suka maa gorko, mo tawata hiɗa anndi oo ɗoo ko ɓoyliiɗo, noddiraa mo feewuɗo, fii yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala fewnu mo, hara ko ɗum yeliɗaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam no maaki yo en yelo alfa'lul hasanati hasanatun, wan maana, yelanagol hoore mum moƴƴere hino moƴƴi, hara ɗum ɗo hino haani e mawɓe ɓen moƴƴa, e wondiɓɓe ɓen kadi, njaatigiiɓe ɓen, weldiɓɓe ɓen, ka pilaasiiji, e ka njaatigiyaagal goreeɓeyaagal, goreeɓe weldiduɓe, wata hay e gooto yelano goreejo mum on, maa ɗum weldiɗɗo makko on, njaatigiijo makko on, wata on tigi yelano ɓe hay e gooto e maɓɓe ko boni. Si tawii hawri hiɗa yewtidude e goɗɗo, maa ɗum hiɗa yewtidude e mo goreejo maa mo welduɗaa, si tawii hawri a yelanto mo, yelano mo ko moƴƴi, toranoɗaa mo wata Allah perdin mo, yo Allah ɓeydu jawdi maa. Kono si a yelanike mo a perday, maa ɗum a innii mo, a wowlanii mo o perday, maa ɗum kanko kadi o bonay, maa ɗum o halkoto, maa o waɗay ɗum ɗo, ɗii yelaareeji ɗo wonde hiɗi nannga, hiɗi jaaboo. Ɗii yelaareeji ɗo wonde ma hiɗi jaaboo, on tigi o perda, maa o halko, maa o maaya, maa o nawna, maa o heɓa accident, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi miɗo toroo mawɓe paykoy fow, woni neeniraaɓe, woni baabiraaɓe paykoy, yo ɓe yelano ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, e ɓe ɓe wondi ɓen, e ɓe ɓe yewtidata ɓen, yo ɓe yelano ɓe ko moƴƴi. Haray no jeyaa kadi, si en iwii e nden ɗon toɓɓere, no jeyaa e ko wallitotoo fii needi paykoy koy. No jeyaa ko wallitotoo fii needi paykoy koy, jon galle on wallitagol yumma fayɓe makko ɓen, wallitagol ɓeyngu makko. Maanaa, gorko si o jombi, himo haani wallitaade ɓeyngu makko, ber ko o waawi wallitaade ɓeyngu makko fow. Kon ko o wallitotoo ɓeyngu makko ɗon, tentinii en non si tawii hawri ɓeyngu makko no sowi, si tawii hawri himo waawi ƴettande ɓeyngu makko golloowo wuppoowo, wuppanoowo ɓeyngu makko conci, maa ɗum, si tawii paykoy koy no ɗuuɗi ka galle, danketeekoy koy, ƴettangol ɓeyngu makko golloowo dankotooɗo paykoy koy, maa ɗum golloowo aroowo loota suudu, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, maa golloowo aroowo defa, ko ɗum woni wallitagol jon galle on ɓeyngu makko, ɗum woni neene fayɓe makko ɓen. Ɗum ɗon hino jeyaa e huunde moolanaande wallitotoonde fii needi paykoy koy. Fii honɗum? Si tawii hawri neeniraawo on no sarzi haa feƴƴiti, sonjaa on no ɗuuɗiri neeniraawo on, haray ɗum ɗon pertirbay needi paykoy koy. Si tawii sonjaa on no ɗuuɗiri, Sonnaajo on, neeniraawo, neene galle, neeniraawo on ka galle. Golleeji ɗin no ɗuuɗiri mo, sonjaa on no ɗuuɗiri mo. On sonjaa ko o sonjotoo ɗon tawa no ɗuuɗiri mo, ɗum ɗon pertirbay needi paykoy koy. Ɗum ɗon bonna e battinay e needi paykoy koy. Ko wan non sonnaajo on o gollay haa o ɓittoo, o fiida. So o fiidii, o ɓittike, o yenna, o piya, o waɗa golleeji ɗi tawata golleeji ɗi labaaka. Ɓiɓɓe ɓen, si ɓe yi'ii ɗum ɗon, ɗum ɗon battina e maɓɓe, ɓe yi'ira yumma maɓɓe jikku mo labaaka. Kono tawa hara neeniraawo on o fiidu, golleeji ɗin no ɗuuɗi haa feƴƴiti, golleeji wonɗi ɗin e hoore sonnaajo on no ɗuuɗi haa feƴƴiti, o golli haa o ronki, o sonjike, o tampi. Ko sabu ɗum ɗon non o fiidi, ka o fiidi ɗon, himo yennude, himo huɗude, himo piyude, himo waɗde e golleeji ɗi moƴƴa. Ɓiɓɓe ɓen non yi'a ɗum ɗon, ɓe ƴetta needi ndi labaaka ka galle. Ko ɗum waɗi kala jon galle jombuɗo, tawa Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no arsike mo, arsike mo arsike yaajuɗo, maa ɗum Allah no arsike mo ko o waawira wallitoraade ɓeyngu makko, haray himo haani wallitaade ɓeyngu makko ko o waawi wallitaade ɓeyngu makko fow. So on tigi kadi hewtitii ka galle, kanko jon galle on, yo wallito dankagol boobo ɓen, yo wallito si tawi hawrii ko sansugol dolokke paykun, maa ko nantata e sifa ɗum non, si tawi ko hoƴugol boobo on paapu, maa ko nanta golleeji suudu ɗin, jon galle on ko o wallitotoo sonnaajo on kon, waaway battinde moƴƴa, e ɗum ɗo waawa artirde rettifiide needi honɗum paykoy koy. Ko waɗi non si tawi hawrii jon galle on no wallitaade sonnaajo on, sonnaajo on no reeni ɗum ɗon tawa yurmeende no hakkunde gorko on e sonnaajo on, yurmeende no ton, ɗum ɗon battinay e moƴƴugol needi paykoy koy. Haray si wi'ee ɗum ɗon no jeyaa e ko battinta e needi paykoy koy moƴƴa, yo sonnaajo on teddin moodi mu'un. Haray non ndee ɗoo toɓɓere, ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ndee ɗoo toɓɓere yo Allah wallito en kadi e ndee ɗoo moƴƴa. Toɓɓe yewtaaɗe ɗen fow, ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah wallito en. Ndee ɗoo toɓɓere kadi ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ndee ɗoo kadi yo Allah ɓeydu en wallitaade nde. Fii yo sonnaajo on teddin moodi makko yeeso ɓiɓɓe makko ɓen. Parce que si tawi hawrii sonnaajo on himo jomba, moodi makko no ɗon, ɓiɓɓe ɓen no ɗon. Si tawi sonnaajo on jaaboto moodi mu'un yeeso ɓiɓɓe ɓen, maa ɗum yennay moodi makko yeeso ɓiɓɓe ɓen, maa ɗum dartoto moodi makko yeeso ɓiɓɓe ɓen, ɗum ɗon battinay e needi ɓiɓɓe ɓen moƴƴa non. Ɗum ɗo, ɗii ɗoo piiji ko ɗi fondation ka needi. Neɗɗo ne'eteeɗo on taw, ko wonɗen e yewtude fii ɗii neediiji ɗoo, neɗɗo ne'eteeɗo on taw, yo taw hara himo hebilii, himo waawoo ne'aade. No woodi woɓɓe goo ɓe waawataa ko ne'aade few. A waawataa faamondirde e maɓɓe fii needi. Needi l'islam o waawataa faamondirde, puisque goo goo taw ka aslu boni, si tawi tun hawri ka fondation boni, hannde kadi on tigi o waawataa ke faamondireede. Ko ɗum waɗi no jeyaa e ko ɓuri mawnude, ko moƴƴinta needi fayɓe ɓen, yo taw hara neene on no ne'anii moodi, neene on no ne'anii baaba en on. Baaba on. Kala sonnaajo jommbaaɗo, yeeso ɓiɓɓe makko ɓen wata o jaabo moodi makko, wata o wowla hay lanndagol moodi makko service, maa lanndagol moodi makko goɗɗum, yo moodi makko holtin mo, maa yo moodi makko ittan mo dépense, maa yo moodi makko waɗan mo goɗɗum, wata o lanndo yeeso ɓiɓɓe ɓen. Puisque himo waawi lanndaade yeeso ɓiɓɓe ɓen, hara ko dépense, maa ko huunde nde tawata himo haanunoo nde lanndaade, o lanndoo yeeso ɓiɓɓe ɓen tawa jon galle on alaa, tawa moodi makko alaa, maa ɗum moodi makko no ɓitti, maa ɗum moodi makko ronka waawde jaabaade mo kanko sonnaajo on no haani jaaborde non, ɗum ɗon battina e ɓiɓɓe ɓen. Ɗum ɗon non haray no jeyaa e ko ɓuri mawnude ko battinta ka needi ɓiɓɓe ɓen, yo sonnaaɓe ɓen teddin moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe yewta moodiɓɓe maɓɓe ɓen konnguɗi labaaɗi yeeso ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe gollana moodi maɓɓe, ɓe yannganoo moodi maɓɓe yeeso ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Kala ko moodi maɓɓe noddi ɓe yeeso ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe tinnoo, ɓe holla moodi maɓɓe no teddi. Ko wano non kadi gorko on ka nder galle himo haani hollude ɓiɓɓe makko ɓen, yumma ɓiɓɓe makko ɓen no teddi. Wanaa yo an gorko on a hewtito ka galle, tawa yennay ɓeyngu maa yeeso ɓiɓɓe maa ɓen, tawa piyay ɓeyngu maa yeeso ɓiɓɓe maa ɓen, tawa dampay ɓeyngu maa yeeso ɓiɓɓe maa ɓen, maa a bentoto ɓeyngu maa yeeso ɓiɓɓe maa ɓen, maa ɗum hara jon galle on so hewtii nerveende makko nden, ko gollondiral ko gollata sonnaajo on, piggal, ma ɗum mettingol, ma yennugol gorko on, tawa kon ko watta ɗum ɗon hara no feƴƴiti. Hara ɗin piiji ɗo, ɗi piiji ɗo fop ko piiji ɗi tawata ɗi moƴƴa. Kala gorko mo tawata no jogii ɗi ɗo neediiji, himo haani sansude, tawa si o hewtiti ka suudu, himo teddini ɓeyngu makko yeeso ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓiɓɓe makko ɓen annda yumma maɓɓe ko teddinteeɓe. Kono no jeyaa e faljere ɓurnde moolaneede ka galleeji, ma ɗum faljere ɓurnde moolaneede ko jombaaɓe ɓe, jombuɓe ɓe wolata worɓe ɓen. Worɓe goo innay sonnaajo on, sa teddinii mo, o yawoto ma. Jooni non sonnaajo on, sa teddinaali mo, ko honno ɓiɓɓe ma ɓen teddinirta yumma maɓɓe? An gorko on, a teddinay ɓeyngu ma yeeso ɓiɓɓe ma ɓen. Ko wano non kadi sonnaajo on, himo haani teddinde moodi makko. Teddule ɗen no ɓurdi. Teddungal gorko e teddungal sonnaajo, teddungal ko sonnaajo on teddinta gorko on fow, haray piiji goo no ton no ɓurdi. Kono haray toujours e teddungal ko sonnaajo on yanganto e gorko makko on, moodi makko, ko gollanta moodi makko kon, needi ndi o ne'oto yeeso moodi makko ndin, ndin ɗon needi ndi battinay e ɓiɓɓe ɓen. Ndin ɗon needi ndi battinay e ɓiɓɓe ɓen. Ko ɗum waɗi hiɗen toro kala sonnaajo jombaaɗo yo heɓu muñal ka ɓernde makko, ko o waawira teddinirde moodi makko yeeso ɓiɓɓe makko ɓen. Si tawi hawri kanko sonnaajo on, kanko e moodi makko yewtere yani hakkunde maɓɓe, ma ɗum yeddondiral yani hakkunde maɓɓe, kanko sonnaajo yo o eto haa hara nde himo yewta e moodi makko hara ɓiɓɓe ɓen alaa ɗon. Si tawi o yi'ii ɓiɓɓe ɓen yeeso ɗon, kanko sonnaajo yo newo, o newina konnguɗi ɗin, o newina ko o wowlata kon, haa on tan ɗon feƴƴa hara o jaabaaki moodi makko yeeso ɓiɓɓe ɓen. Ko waɗi non ɗin ɗon piiji fow ɗi battinay. Haray non hiɗen tori sonnaaɓe ɓen, hiɗen tori ɓe moƴƴa, yo ɓe ɓeydu teddingol moodiɓɓe maɓɓe ɓen yeeso ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe teddina kadi moodi maɓɓe, moodiɓɓe maɓɓe ɓen e duumagol. Ko waɗi non ɗum ɗon ko huunde haanunde. Si yeddondiral ari, yo ɓe eto gooto e maɓɓe fow jogoo hoore mum, gorko on jogoo hoore mum, jeyaaka e neediiji gorko. Yo taw hara gorko on piyay ɓeyngu mum yeeso ɓiɓɓe ɓen, bentoto ɓeyngu mum yeeso ɓiɓɓe ɓen, dampay ɓeyngu mum yeeso yimɓe, ɓiɓɓe ɓen, yennay ɓeyngu mum yeeso ɓiɓɓe ɓen. Ɗum ɗo jeyaaka e needi labaandi wonande kala gorko jombuɗo. Ko wano non kadi kala sonnaajo jombaaɗo, haray ɗum ɗo ko huunde battinaynde e needi ɓiɗɗo on ngurndan makko ɗan fow. Parce que si tawii ɓiɗɗo on o jibinaama, ka o njanɗi ɗon, o yi'ii yumma makko ñande woo yennay moodi makko, mo yennay baaba en makko, maa ɗum ɓiɗɗo on o yi'ii ñande woo ko honno yumma makko jogori baaba en makko, ɗum ɗon battinay e needi ɓiɗɗo on ngurndan ɗan fow. Kono neene on teddiniri baaba on woo, ko non kadi ɓiɓɓe ɓen teddinirta, kono neenira on teddiniri moodi mum woo, ko non ɓiɓɓe ɓen teddinirta neene on, teddinira kadi baaba on. Haray si en juutini nde ɗo yewtere haa nde waawata gasude, kono haray hiɗen hatta ɗum, hiɗen feƴƴa e toɓɓere wonde goo. Haray si iwee ɗum, ɓiɗɗo on o dañete. Si o dañaama, en yewtiri seeɗa seeɗa haa en ari ka dañugol ɓiɗɗo on. Haray ɓiɗɗo goo goo taw si tawi hawri o dañaama, o heɓaama, ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala kala mo o arsiki ɓiɗɗo e julɓe ɓen, yo Allah moƴƴin ɓiɗɗo on, e reena yumma on, arsika ɓe no ɓe ne'ira mo, no labira, no moƴƴiri. Haray premier on taw, no yiɗde si tawi hawri goɗɗo o dañi ɓiɗɗo, himo yelana, himo tora, e honɗum toɓɓugol ɓiɗɗo on. Toɓɓugol ɓiɗɗo on no jeyaa e huunde moƴƴere nde tawata Lislaam on no sappi fii mum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wano non ko ɓe jibinano, ɓe naɓano ka soro maɓɓe fii toɓɓegol. Ko wano non kadi sahaaba ɓen, ɗum ɗon ko needi ndi tawata ko needi diina toɓɓegol. Ko honno woni toɓɓegol? Si tawii Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala arsikiima ɓiɗɗo, ndaaraa neɗɗo moƴƴuɗo, ndaaraa neɗɗo moƴƴuɗo mo annduɗaa on ɗon no moƴƴi, jikku makko on no moƴƴi, on ɗon toɓɓane ɓiɗɗo maa on. Kono e toɓɓugol boobo, wata aamu non an neeniraawo a jibinaneede boobo ka saare Labe ɗo, tawa hiɗa anndi neɗɗo moƴƴuɗo ka Fulawa, wata aamu ƴettude ɓiɗɗo maa on, naɓaa mo ka Fulawa o toɓɓee. Si tawii woɗɗaa haa. Si tawii a jibinanaa boobo ka Fulawa tawa no ɓadii saare nden, wata aamu ƴettugol ɓiɗɗo maa on, naɓaa mo ka saare ɓadiinde ma nden, fii hiɗa anndi ton gorko moƴƴuɗo, ma ɗum neɗɗo moƴƴuɗo, gorko moƴƴuɗo, mo annduɗaa no ton, fii yo on ɗon toɓɓane ɓiɗɗo ma on. Parce que toɓɓugol ngol no jeyaa e ko battinta e needi ɓiɗɗo on, ko battinta e ngurdam makko ɗam. Haray toɓɓugol ngol, Nelaaɗo en kamɓe ko ɓe toɓɓiraynoo toɓɓoowo on ko yo o muru tamaroore, tamaroore nden o mura nde haa tamaroore nden jillondira e tuutaaɗe makko ɗen, on anndi welgol tamaroore nden e welgol tuutaaɗe ɗen jillondira moƴƴa, on tigi ƴetta nden tamaroore ɗon toɓɓa e ɓiɗɗo, maanaa naɓa ka hunduko boobo on, boobo on mbelƴindoo ɗum ɗon. Haray ko honɗum boobo on mbelƴindi? Ko piiji ɗiɗi. Tamaroore nden e tuutaaɗe toɓɓuɗo on. Puisque batte tuutaaɗe ɗen haray no ka tamaro. Jooni non ko tuutaaɗe toɓɓuɗo on, tuutaaɗe toɓɓuɗo on e tamaroore nden woni piiji ɗiɗi. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo ko huunde moƴƴunde nde tawata toɓɓirde. Kono si tawi hawri goɗɗo kadi o toɓɓay ɓiɗɗo, wanaa yo toɓɓir ɓiɗɗo makko on ko wi'etee kon nasi. Fii honɗum? Ɗum ɗon ko ñeññe, ko ñeññe e ndaha. Jooni non ñeññe on e ndaha kan, ɗum ɗon no waawi jonnude boobo on nawnaare. Ko yo taw hara boobo on ko toɓɓirtee kon wondaa e ko tawata no tanƴinaa, si tawi hawri on tigi toɓɓirii ɗum ɗon, nawninay boobo on, maa ɗum jonnay mo nawnaare. Yo taw hara ko huunde laaɓunde poy, naa ñaaɗunde, ɗen anndi ñeññe no ñaaɗi. Wanaa nde huunde nde tawata goɗɗo anndaa cellal mum ngel, eɗen anndi ndaha, ndaha ko winndirtee kon, kan ndaha ɗon, goɗɗo anndaa kan ɗon ndaha, si ka ñaamaama, si tawi hawri wontay cellal. Ko ɗum waɗi toɓɓugol boobo on no haani, si on tigi toɓɓiray, o toɓɓira wano tamaro, o toɓɓira kadi ko laaɓi, wano so jillay ɗon tuutaaɗe makko, maa si o toɓɓiray ndiyan Zamzam, hara ko yo jillindir tamaro on e ndiyan ɗan, e ndiyan Zamzam ɗan e tuutaaɗe makko ɗen, o toɓɓa boobo on, haray ɗum ɗo ko huunde moƴƴunde, nde tawata ko huunde tawaande. Haray si wee ɗum ɗon, si tawii boobo on o dañaama, haray hino ɗaɓɓiraa yo on tigi ɗaɓɓan boobo makko on innde honde tuma, gila ka o jibinaa ɗon, mo no faalaa jibinante hannde, o inna hannde ɓiɗɗo makko on, mo no faalaa balɗe 7, ñande 7 on, mo no faalaa e nder ɗum ɗon haa ñande 7. Jooni non, si tawi hawri on tigi o innaali boobo on haa hewti 7, nden ñande ko yo innu boobo on. Jooni non, ka innugol boobo ɗo, e se ndaari ka Ar-Risala, e page 309, se ndaari kadi ka Khalil, page 200, Mukhtasar Khalil, page 255. Ko fii mi waɗi si mi wolani ɗiɗo page ji, ko fii waɗi, ko waɗi ɗum ɗo no haana ƴewteede ka defte. Maanaa boobo on ko ñande o heɓi balɗe 7 o innete. Ñande on tigi o heɓi balɗe 7. Jooni non ka madhab Imam Malik, ko woni e ɗi fiquuji ɗo, si tawii boobo on ko ñalorma o jibinaa, maanaa hannde ko wonɗen ɗon ko talaata, gila ka subaka on juulaa, naangen fuɗi, fajiri on feeri, naangen fuɗi, woni ñalorma, hannde kadi wonti ñalorma, gila ka fajiri on feeri ɗon, maanaa boobo jibinaama ñalorma ɗo, ko ñalorma ɗo o femmbirtee, ko woni kon ka madhab. Ko ñalorma ɗo on o femmbirtee. E maanaa e talaata aroowo ɗo. Kono karamokooɓe ɓen ɓe yeddondiraa, si o jibinaama non e oo jemma feƴƴuɗo ɗo, nini ko talaata wonɗen, o jibinaama jemma feƴƴuɗo on, ado subaka, karamokooɓe ɓen fof no fottani ko e honde tuma o femmbetee, ko e tenen. Ko e tenen o femmbetee, puisque ko e tenen wonoyta ñande 7 makko on, haray ko hannde o kontantee, hannde ngal ñallal ɗo, o kontantee go'o, o kontanee haa ñande e tenen feƴƴuɗo ɗo, haray ko nden ñande woni 7 makko on. Karamokooɓe ɓen fow ɓe lunndaaki, ɓe luutondiral alaa hakkunde maɓɓe, hakkunde madhabuuji ɗin fow, si tawii boobo on o jibiniraama jemma, si o jibiniraama jemma, ko ñallal feƴƴungal ngal ko e ngal ɗon o innetee. Ñallal feƴƴungal ngal ko ɗon o ɗaɓɓantee innde, haray ko ɗon woni 7 makko on. Ɓee karamokooɓe wi'uɓe si tawii hawri on tigi jibiniraama ñalorma, ɓe inni jemma feƴƴuɗo on, ko kanko e ñallal ngal hawtindirtee kontee go'o. Jooni non si tawii jemma feƴƴuɗo on, o ittaama o fow, haray ko ɓuri ɗuuɗude kon ittaama e nder ko o kontantee kon goo ko hawtindirtee jemma e ñalorma kon. Ɗum ɗoo non haray, e mo ndaari ɗee defte ɗoo, haray ɓe wowli ton wonde manna ko yo on tigi ɗaɓɓane innde ka 7, ɓe yewti kadi fii ɗum ɗoo haa laaɓi ton. Haray non, kontirooɓe innugol boobo on si o jibinaama ko yontere, haray wanaa non kontirtee, puisque si on tigi kontirii non, haray himo waawi yande e faljere. Mo waawi yande e faljere. Ko innata, si boobo jibinaama, ñande jeeɗiɗi on tigi jibinaade ñande jeeɗiɗi on, ko yo on tigi, yo o ɗaɓɓane innde. Haray ɗaɓɓangol mo innde nden, haray gooto fof gooto hino haani suɓanaade ɓiɗɗo makko on innde moƴƴere. Haray wanaa yo on tigi ɗaɓɓu inɗe ɗe labaaka, on tigi inna ɗum ɓiɗɗo mum on. Wano innugol ɓiɗɗo mum on e inɗe ɗe tawata si ɓiɗɗo on janɗi, noddirɗo mo nden ɗon innde wo o hersay. Si tawi hawri a inni ɓiɗɗo ma on Kura, innde leɗɗe, maa ko nantata e sifa ɗum ɗo, maa Fitaare. So a inni ɓiɗɗo ma on Fitaare, maa ko nantata e sifa ɗum ɗo, si o janɗi noddirɗo mo Fitaare wo, ɓe haɓiday. Parce que haray o yiɗaa ka wonkii makko yo o noddire nden ɗon innde. Ko ɗum ɗon waɗi haray gooto fof gooto yo eto ɗaɓɓana ɓiɗɗo makko on innde nde tawata si o janɗi yo noddiraama nden ɗon innde, haray himo welti. Hara himo welti. No jeyaa kadi ella moolanaaɗo ka inɗe noddirgol sonnaajo innde gorko. Noddirgol honɗum? Sonnaajo innde gorko. Sonnaajo, naa ya innu mo Abubakir. Naa ya innu sonnaajo Umaru. Naa ya innu sonnaajo Usmaan. Naa ya innu sonnaajo innde gorko, innde sahaabaaɓe ɓen, innugol on tigi Bubakar. Ɗen ɗon Abubakir, ɗen ɗon ko inɗe wonɓe, maa ɗum Iisaa. Ɗen ɗon inɗe ko inɗe honɗum? Ko inɗe worɓe non. Naa ya innu ɓiɗɗo maa on innde honɗum? Innde gorko, hara ko sonnaajo. Naa ya wi'u kadi ɓiɗɗo maa on hara ko sonnaajo, innaa mo innde gorko. Hara ko sonnaajo, inniraa mo innde gorko. Gorko on, innu mo innde gorko. Jiwo on, innu mo innde jiwo. Hara si o janɗi, so o noddiraama nden ɗon innde, kala ka o yehi e nder aduna on, no woodi woɓɓe wona ɓe jibineede hara ko jiwɓe. Ɓe innee innde gorko. Ɓe yalta non e nder Lagine, ɓe yaha hara ko humugol dewgal. Ɓe inna ko honno gorko on wi'etee? Ko honno jiwo on wi'etee? Piide misal. Ɓe inna gorko on hino wi'ee e piide misal, Muhammad. Gorko on kadi no wi'ee Muhammad. Ko honno ɗum ɗo? Hara fof ko innde gorko. Maa ɗum ko nantata e sifa ɗum ɗon, haray kala non kadi marɗo innde, o tawi innde nden ko innde gorko, imo waawi sansude. Si tawi omo waawi sansude innde makko nden, si tawi hawri innde makko nden ko sonnaajo, innde makko nden ko innde gorko, imo waawi sansude innde makko nden, o watta innde sonnaajo. Ko waɗi non Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, woɓɓe goo naatay no gal Islam, ɓe sansa inɗe maɓɓe ɗen. Ko ɗum waɗi si tawi hawri a tawi innde maa nden ko innde Fitaare, maa ɗum innde maa nden ko Bandi, hara innde maa nden ko Mujrimu wi'eteɗaa, ko Bandi wi'eteɗaa, ne waawi sansude innde maa nden, waɗa innde labaande, innde moƴƴere. Kala tawɗo innde mum nden ko innde nde tawata nde labaaka few, nde moƴƴaa, ko inɗe ɗe tawata ɗe moƴƴaa, mo waawi sansude innde makko nden, o watta innde moƴƴunde nde tawata nden hino laba. Haray siiwee ɗum ɗon ka dankagol boobo on, fii yo o njanɗu, fii yo o njanɗu boobo on, ka o woni kun sanfa ɗon. Dankagol boobo on ɗon, ka o woni kun sanfa ɗon, fii yo o njanɗu, o waawa heɓude needi. Haray no waɗɗii neeniraawo on aynitugol ɗii piiji ɗoo. No waɗɗii neeniraawo on go'o, hara neeniraawo on sino kanko e boobo on himo lelude mo, maa ɗum himo wallinde boobo on, maa ɗum himo waalodi e boobo makko on, haray no waɗɗii mo kanko sonnaajo on nde o rentotoo wata o foofu e boobo on. Ko waɗi non boobo penu ɓadoto yumma mum, haray no bakii yumma makko ka ɗaanagol e ka wanaa ɗaanagol, haray toujours boobo on no bakii yumma makko, no bakii enndu yumma makko non. Ko ɗum waɗi neeniraawo on no haani, si himo foofude, hara o foofataa ka kine boobo on. Fii honɗum? Ɗum ɗoo hino battina e boobooɓe buy, no waawi warde hay boobo on, no waawi warde boobo on hara neene on anndaali. Hara neeniraawo on o anndaali ko sabaabu makko boobo makko on maayiri. Fii honɗum? Ko foofaangu, goɗɗo si o foofi, o pooɗi foofaangu ngun, kon ko pooɗi ɗon, ko ɗum ɗon naatata e ɓanndu makko ndun. Ko ko woni e foofitude, ko ɗum woni henndu dogundu e nder ɓanndu makko ndun haa ndu lanni few, nder ɓanndu ndun ko dogi kon haa lanni few, ko on tigi woni e foofitude ɗon kon, ko ɗum ɗon woni gaz carbonique. Ɗum ɗon docteur ɓe ɓen fow, mo lanndike ɓe, ɓe wolnay mo, kamɓe hiɓe ɓuri anndude. Kono goɗɗo hay so teskitike kanko e hoore makko, himo waawi anndude foofaangu makko, ko o foofitata kon, Maana ko gaz carbonique ko hendu wondu ndu e nawlare gollundu haa gayni e nder ɓandu ndun, ko ndun ɗon woni e yaltude. Jon non nenirawo muyninowo on, ɓay tun hare ɓiɗɗo makko on hino ɓadimo. Si o muyninimo, imo haani townude, maana yeeso makko ngon, hara yeeso makko ngon fewta e yeeso boobo on. Sena hara ko ndaarugol boobo on, ma ko nanta tawi sifa ɗum ɗon, mo wawi ndaarde boobo on, ma ko nanta tawi sifa ɗum ɗon. Kono si mo waalaade ɗaano, si kanko nenirawo imo waalaade ɗaano, kanko e boobo makko on, wona yo o fewtin foofaangu makko ngun e boobo makko on. Fii honɗum? Si kanko nenirawo on fewtini foofaangu makko ngun e boobo makko on, boobo on foofi gaz carbonique, yumma makko on, no wawi mo nawninde. No jeeya ko sonnaajo on andirta, e ko woni foofude ko no yaade e boobo on, si boobo on ɗojji. Par ce que foofaangu boobo on kaloto, e foofaangu boobo on tedday, ngu satta. Si tawi hari boobo on foofi foofaangu yumma makko ngu. Foofaangu ko yumma makko woni foofitude kon, ko ɗum waɗi haray. Hino waɗɗi si tawi tun nenirawo yii boobo on ɗojji, so yii tun boobo on ɗojji, himo haani pottinde foofaangu makko ko woni foofude kon e boobo on, hara ɗum ɗon fewta e boobo on. Ɗum ɗo non, neniraaɓe buy, haray annda ɗum ɗo, ko ɗum waɗi haray kala neniraawo no haani anndude ɗum ɗo hara, si o muyni boobo makko on, ma ɗum himo muyninde boobo makko, himo waali, himo haani townude yeeso makko ngon, hara ko o foofata kon kanko neniraawo on alaa yawde ka kine boobo on. Haray ɗum ɗo ko huunde moƴƴere haanunde kadi. Haray siiwe ɗum ɗon ka ne'ugol boobo on, hiɗen anndi boobo penu haray no yiɗaa. Yimɓe ɓen fof no yiɗi ndaarugol mo, no yiɗi yi'ugol boobo on. Kono hara ɓeyɗen anndi fulawaaji buy ko torsooji gollidata, gollirta, ma ɗum ampoule ji ɗi tawata no jalbi moƴƴa, haray toujours ko yo neniraawo o watta yila hara o torsaali boobo on ka gite. No woodi neniraaɓe buy si ɓe dañi boobo on ɓay hara ɓe yiɗi yi'ude mo, hiɓe yiɗi yi'ude boobo on no rawniri, no labira, ɓe torsa boobo on ka gite, ɓe torsa boobo on ka yeeso. Kamɓe haray ɓe annda ɗum ɗon no satti. Kono neniraawo on kanko tigi so yilti torso on ka gite makko, tawa o waawata darnude torso on ka gite makko e 2 secondes. Tentinen noon torsoji wano dañuɓe ɓen haray no waɗa pile, no moƴƴina haa no moƴƴi, no jalbi sal. Kanko neniraawo on tigi o waawata darnude torso on 2 secondes, 3 secondes, 4 secondes ka yeeso makko. Haray noon ko yo neniraawo on rento kala ko jalbata e sambur on, hay si ko ampoule ji hara no yowa dow, hara himo wattani yila gite boobo on, hara darota ko e ɗin ɗon ampoule ji wonɗi dow, ma ɗum hara o torsata boobo on, ko wanno ɗum ɗon no waawi battinde e gite boobo on. Haray siiwe ɗum ɗon no jeeya e ko neniraawo rentoto ka ne'ugol kadi boobo on, waɗugol mo parfum. Ko wannon parfum ji goo no wondi e gaz. Ɗin parfum ji ɗon si boobo on foofiiɗi, taway no teddi. Hay mo ko baaɓe goo waawata foofude ɗin ɗon parfum ji. Ko ɗum waɗi, si tawi hawri boobo jibinaama, si tawi ka kalabtaani, ɓe tindinay neniraawo on ko sabunde honde o lootirta boobo on, ɓe inna yaw ka makiti sooda façon ka sabunde kaariire nde tawata wonda e parfum. Ɗum ɗon wonda e parfum. Kono noon woodi neniraaɓe goo, si ɓe dañi boobo, ɓe sooday parfum ji, façon ji parfum, façon ji nebbe, hara no wondi e parfum, e façon ji sabunde ko ɓe lootirta boobo, hara no wondi e parfum, ɗum ɗon sonjey boobo on. Empêche foofaangu makko, kanko boobo on ko woni e foofude kon. Si tawi foofaangu ngun empêche ke, ko ɓuri heewde kon boobo on iilay. Si boobo on iili, haray ɗum ɗon holli wonde manna ko woni e foofude kon moƴƴaali. Haray foofaangu makko ngu woni parfum ma ko nantata sifa ɗum ɗon. Haray koye neniraawo watta yila boobo on ko woni e foofude kon, si tawi hawri ngun foofaangu ɗon hingu moƴƴi e si ngu moƴƴa. Haray gooto fof gooto ko yo wakkilo, neniraawo fof neniraawo, hara honɗum, o waɗaali boobo makko on parfum ji, boobo makko on parfum ji ɗi tawata battinay e foofaangu boobo on, puisque ɗum ɗon no waawi mo durminde. Si tawi hawri ɗum ɗon durminiimo, haray no waawi addude haa boobo on maaya, boobo on o maaya, hara ko sabu ko yumma makko woni mo e waɗde parfum ji kon, ɗum ɗon durmina boobo on, tawa boobo o waawata foofirde ka hunnduko, ko boobo o tiiɗal taw, o waawata foofirde ka kine durma nanngiimo, o waawata foofirde ka hunnduko, wona sabu boobo on si durma on tiiɗi. Non non haray ko huunde ɓeydeteende wattaneede yila moƴƴa ka ne'ugol paykoy koy. No jeyaa ko wattante ila e moƴƴa, ɓay boobo on haray mo fanɗi o ƴoƴaali. Wanaa yo on tigi lootir boobo on ndiyam wulɗan. Fii honɗum? Neenira ndiyam wulɗan moƴƴa. Si on tigi lootay boobo on ndiyam, o wulnay gokkun. Kono wanaa yo o mesure wulugol ngol e ɓanndu makko ndun. Parce que ɓanndu makko kanko neeniraawo on ko tenata e wulugol kon, boobo on tenataa ɗum ɗon. Ko wano non kadi mesurgol ndiyam ɗan si ko jaangol. Lootugol boobo mum hara ko e jaangol. Lootira boobo on ndiyam ɓuuɓuɗan durminay boobo on, nawninay boobo on. Ko ɗum waɗi mesurgol neeniraawo ne'oowo paykoy koy, mesurgol ndiyam ɗan tawata o lootay boobo on, tawata naa ndiyam wulɗan, haa tawata battinay e sunnugol boobo on, wanaa ndiyam ɓuuɓuɗan kadi haa tawata no waawi nawninde boobo on. Ɗum ɗo ko huunde ɗaɓɓaande e neeniraawo on, mesurgol ndiyam ɗan si ko tan jaangol, o wulna ndiyam ɗan gokkun, kono hara ɗan sunnataa few, himo anndi mesure boobo on, hara ko on mesure ɗon o ndaari, o mesuri fii wulugol ndiyam ɗan. Si tawi ko fewndo jaangol, ko fewndo wulugol, e ko nantata e sifa ɗum ɗon, o mesura ndiyam ɗan, hara naa ndiyam wulɗan, hara ɗan sunnay boobo on, hara o anndaali. Parce que no woodi boobooɓe goo ɓe fuɗɗete looteede tun ɓe wulla. Ɓe wulla tun neene on e inna ko sabu lootegol ngol ɓe ne wullude. Hara naa lootegol ngol. Boobo on himo sumude e ndiyam ɗan o waɗanaa ɗan, maa ɗum himo sumude e ndiyam wulɗan ɗan, ko ɗum waɗi si mo wullude. Ko ɗum waɗi neeniraawo lootayɗo boobo on himo haani mesirde ndiyam ɗan o lootirta boobo makko on, hara naa wulɗan feƴƴituɗan, naa ɓuuɓuɗan. Ko waɗi noon si on tigi looti boobo makko on ndiyam ɓuuɓuɗan, ɗan ndiyam ɗon ino battina e boobo on, waɗa nawnina mo, jonna mo nawnaare maa jonna mo ko wi'etee kon durma maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. Hare no jeyaa e ko rentetee kon ka ne'ugol boobo jibinaaɗo on, boobo jibinaaɗo on ka ne'ugol mo ɗon, no jeyaa e ko haana renteede moƴƴa, lootugol boobo on tun immina, yarnugol boobo on tun loota mo. Yarnugol mo tun loota mo. Hare ɗum ɗon no jeyaa e jikku sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, si tawi ɓe hoƴii boobo on, ɓay haray boobo on si o hoƴaama, goɗɗum ngoo hibbay ka conci makko, goɗɗum ngoo hibba ka daande, goɗɗum ngoo hibbita mo kanko e hoore makko, kanko boobo on. Ko ɓuri heewde ko neeniraaɓe goo ɓe ɓannay ka ɓe lootata boobo on ɗon, si ɓe hoƴa boobo on. Haray ɗum ɗo ko ella mowlanaaɗo, renteteeɗo kadi. Goɗɗo saa'i ka o ñaami, o haari ɗon, o haanaa lootaade direct. Hay mokoba, hara ko mokoba, an tigi neeniraawo on, an tigi mokoba on, si a essayi e hoore ma, a waata, si a ñaami tun, a gayni, a naati hurgo lootagol, a taway a waataa lootaade. Ɓanndu maa ndun, a taway ndu waawataa tenude. On saa'i ɗon, haray ɓanndu ndun fow no occupé fii ñaametee on. Ko ɗum waɗi, no jeyaa ko nawninta boobooɓe ɓe moƴƴa, ñammingol boobo on tun loota mo, ukka mo ka ndiyam, loota mo. Ko ɗum waɗi, si a yi'i tun fayda boobo no looteede, no wullude, haray ko ɓuri heewde kon ella on, ko e wonɓe mo e lootude ɓen, ko ɓuri heewde kon, haray yo wonɓe mo e lootude ɓen, yo ɓe ndaari si tawi hawri ɓe waɗaali ella, ko tawata on ella ɗon no sonjude ɓiɗɗo on, no tampinde ɓiɗɗo on, hara ɓe anndaa. Ko waɗi noon, si tawi boobo wulli, buy ko innata ko wona e looteede, ko woni e wullude. Ɓe ndaarataa, ɓe teskitaa, boobo waacoto ɗon haa ronka, haa ɓe gayna. Haa ɓe gayna, ɓe jokka e haaju maɓɓe, ɓe darnataa lootugol ngol. Ko ɗum waɗi, ɓiɗɗo maa on, boobo maa on, wanaa ya a ɓannu ndiyam, hoƴaa mo haa gaynaa, ñamminaa mo haa gaynaa, lootaa mo. Hay muyningol mo tun haa o haara, muynina mo haa o haara, loota mo direct, ɗum ɗo naa ko haani. Si tawi a muyninii mo haa o haari, hiɗa haani accude o footo wano 30 minutes. Maa ɗum si a hoƴii mo ko fanɗi kon fof 1 heure de temps. Accaa 1 heure de temps, ɓaawo nde hoƴuɗaa mo ñaami haa o haari, accaa 1 heure de temps, imminaa mo, lootaa mo non. Si tawi hawri a faalaama hoƴude boobo on e lootugol mo saa'i gooto, haray kon ɗum adorta ko lootugol mo ngol. Lootaa mo haa laaɓa poy, accaa kadi seeɗa haa ndiyam ɗam waltoo ko lootuɗaa mo kon. Après non, ƴetta, après si tawi hawri ko lootuɗaa mo kon waltike, ndiyam ɗam waltike, ɗam iwi e ɓanndu ndun seeɗa, ɗam ɗuytike moƴƴa, a looti mo woni 10 minutes, 15 minutes ni ma 20 minutes, on saa'i non hoƴaa mo. Si a hoƴii mo ɗon, haray ɗum ɗon hino moƴƴani boobo on, hino wondani mo e cellal. Haray ɗii piiji ɗo, kala wonduɗo e boobo, o waɗi ɗii piiji ɗi mi yewti ɗo, wallitoto mo no boobo makko on heɓira cellal. Ko waɗi non, neeniraaɓe buy tampay e naɓugol boobo on ka laptaane, ɓe soññoo moƴƴa, boobo on soññoo, neeniraawo on soññoo, si tawi hawri neeniraawo on, o anndaali ko honɗum woni e sonjude boobo makko on. Haray siiwee ɗum ɗon, hiɗen jokkitoo ɗo piiji ɗi tawata wallitoto ka needi. Needi ndin, hara ɗum ɗon ko piiji ɗi tawata wallitoto ka needi. Haray no jeyaa e piiji ɗi tawata wallitoto ka needi, e kippugol laaɓal ngal. Haray kippugol laaɓal ngal. Haray si tawi hawri neeniraawo no kippi laaɓal paykoy koy, lootagol ɓe, ñaamugol ɓe ko laaɓi. Tentinen ɗon ko ñaametee kon. Ñaamugol ɓe ko laaɓi, waalagol ka laaɓi, laaɓal ngal hara on tigi no kippi ngal, kon ko kippi ngal laaɓal ɗo wallitoto needi paykoy koy. Fii honɗum? No woodi paykoy buy njanɗayɓe, tawata ɓe laaɓaa few, ka ɓe woni wo ɓe tuuni. Hay si ɓe yaltii ka maɓɓe, ɓe yehii nokku goo, ka ɓe hoɗi wo, wa taw ko kamɓe tun ɓe loottaako normal, ka ɓe woni ton hare no saltiɗi. Fii honɗum? Si boobo on wowtii salte ka galle yumma makko, needi salteyaagal ngal battina e makko e ngurndan makko ɗan fuu. Ko ɗum waɗi needi ndin hino haani ka tawata laaɓal no ton, laaɓal, on tigi laɓɓina laaɓal nokkuure nden, laaɓal hurgooji ɗin. E yewtiino fii laaɓal hurgooji, hurgo ɓe no haani heɓude eau de javel. Parce que ko eau de javel on ittata haaɗeendi hurgooji ɗi ɗin fof majji. Eau de javel, hurgo ɓe no haani ɗum, haani heɓude ɗum fii yo laaɓal woni ka hurgooji, laaɓal ka conci, laaɓal nokkuureeji ɗin no battina e needi paykoy koy. Haray eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okku en waawugol ne'ugol ɓiɓɓe men ɓen needi ndi tawata battinay e ngurndan maɓɓe ɗan nafa ɓe. Eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafano en bakkatuuji men ɗin, o naada en aljanna. Haray en weltanike yeeso ɓen ka radio ga jonnugol oɗo e jonnugol en oɗo tan e yeesooɓe wallitiiɓe fii no ɗum ɗo fof waawira gasirde. Haray fof weltanaama. Haray en torike Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en hoore ko yiɗo wela, o ƴettita yaare mo wela en, o naada en aljanna. Haray si Allah jaɓi, yontere hannde kadi e 14 heures ka radio ɗo en gayntoto fii needi ndin, ko nden ñande woni ko sakkitorde ko yetten fii needi. On jaaraama fota. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.